Jamma jole mon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande ko mawde 13 lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawri aljuma nogas e jeetati lewru mawlud hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyi fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne mo inde Allah innete inde mum rewne hen yo en ñallu e barke makko. Darorde lewru korka ko ñande amde altine 11 lewru mboy hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi ina hawri e 11 mars 2024. Abou Wat gorko mo hoore fonde cili Boubou Ndiaye o wi so bondo huɗima jaggi tawata ko harani duwaw jinnaɗo ndawko seddo. Natal meɗen hande teddinirama dingral duweji Demba Dado fedde ɓamtare jowol fedde holko mbiɗa pullo haalirde ɓamti pulago Agnam Yerayaɓe. Kuɗol tandine simo sare wajjuɓe ndeni sawto ko ninkeleñol mo Madina Kaje Pawe walli fo Fatima Tamma Ndiaye cuuɗi meɗen kayiɗi en wonan en to sengo YouTube Amadou Alajili mon dulumaji funeɓe. Bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe jiiɗaɓe to en ndam rendaɓe gurdam yidde kam e fandare yo jam aɗanen jam on jarama.